assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali e moon kala pulloɗo woni so pullo ardoyima jamwali e moon magi ziarne boni dia sattoɗo mi seguidores la gay nañu manduci affaire bi lol affaire bi lu doy waro la wala bandiraɓe fulɓe adi ko fof d'abord ko yettere allah so pullo kago kadi joni vraiment hewti 10 000 abonnés vraiment ko yettere allah manam ujunaje sappo ko yettere allah wala bandiraɓe no hawni kono noon toujours mbiyammi on ɗum liggorde ɗum ina waɗi fayida ono gandi balɗe jawtuɗe mi haalino ɗo mbimi on manam ɓaleyagu reedu mbimi on Espagne ɗo wodi mombo ɓe mbatta utilisé ɓe mbiyama la mbidia esmala mi haalino ɗum ɗo mbimi on manam e mbidiya enen fof dal gummoɗo toɗo somos envidioso dal gummoɗo toɗo o somos wona kam ko no serta ɓaleyagu reedu te mbimi hoko ɓuri hen fof bonde e ɓaleyagu reedu manam sawretake no ay remédio ñawdetake ƴeewon tan ɓalejo reedu ino wawi bonde hay to golle ma to tawa hawri e neɗɗo ɓalejo reedu tan so a renakimo tan bo wawima wadde ruynade ɗum ɗon ko jikku ɓalejo reedu mbimi on yo mi andi ko ɗum addi ha Afrique enen koriya ɓay enen ɓaleɓe koye ɓaleɓe deydi haɓɓurtiri ɗum addi ɓeɗo mbiyo ɗum moƴƴani la mbidiya esmala enen ɓaleɓe ndekete ko ɗum fof ɓuri ko waɗi addi ha ɓurɓe wadde retard sababude ɓaleyagu reedu bandiraɓe oɗo ka baɗɗuɗo Sénégal wona ɗo fuɗɗi kono ɓe mbaɗiri im ni ko non woni ko muusi ko ɗum woni ko metti kala sénégalais ɓay vraiment ino muusi ha no waɗa munni ala ino hawni bandiraɓe en pokko tempo yimɓe ko wara Sénégal ko ino heewi bandiraɓe ɗum addi toujours mboɗo yiya en noon koma changer mentalité ji bandiraɓe mawɓe fulɓe mbiyo leggal ko ɓooyi e nder ndiyam ko fof waylota ko nooda o jii on ɗon mo ina waɗi fayda kala ɗum gonɗa e aduna he tawa a waɗi ɗum e hakkille ma he bandirawo on gueɗe a wawa nadde ko garmi ɗo no yewride sogertoɗo ko ɓiɓɓe fuladunaɓe jooɗiɓe Dakar bandiraɓe ɓiɓɓe fuladunaɓe onon keewi Dakar mboɗo jogui musidɓe jooɗiɓe Dakar ganaɗa hoorema ko toon tan ɓe andi no waɗi fayida o jii Dakar ko ville baɗɗo dangereux es muy peligroso Dakar woodi ɓe yimɓe waddata fréquenté bandirawo ko accirare hakkil molanade te neɗɗo o kam kala ko wawi wonde yo a andu wonki maki bandiraɓe ko an on foti hirde wonki maki bandiraɓe wurde na foti welde ni so a hirani wonki maki hombo hirtaki ina waɗi fayda bandiraɓe ayi kala ɗo nanɗa dinero facile manam keɓgol kalis taw ino yombi watanaɗo keɓal kala tan jombungal tawa yombi mbimi watanaɗo dinero facile non
on jii o Allah yurmi yaafo mbo o Aziz ko mbimi neɗɗo e foti addi ha mbimi neɗɗo e foti fonkude wonki munki ayi o hay soko neɗɗo goto tan o ƴeftuno taw ko mbo yoɓambo salaire lewru fof on wona dow ko wombo manam gorja espalda ko heɓi mbo ko mi yani heɓtaɗuno ɗum de ɓay Allah ko hoddiri ko tan gonta mais ko on de ɓe gittono warde on tuma leɓe mbawambo warde te mboɗo sikki ɗo e de ɗum han mo wawanno heɓde feere kam nanodiri police ɗum ɗon kala neɗɗo jaaɗo ha won niveau mo jottoroɗa tan aɗa foti ɗum ɗon ɗaɓɓude mbaɗɗa sécurité hoorema ɓay ko wonkimaki woni fof ko keɓta ko d'abord ayi so aɗo heɓama ko aɗo wuuri donc wat aar hoorema wonkimaki wat sécurité hoorema ina waɗi fayda Afrique ɓe kontani wonki ko an on kontata wonkimaki an on ƴeftara sécurité ha timma ɗum ɗo ɗum e goppa ɗum bandiraɓe woma chance kala ɗum nanɗa neɗɗo wara tan neɗɗo mbo andama ko wardatama so an mbo annama warima tan ko ɓe mbiyata sikari o wodi joɗɗo mbo yaha warama ina waɗi fayda bandiraɓe neɗɗo a hira wonki maki te bandiraɓe yimɓe ɓe joni mbaɗi considéré ko janguɓe e pini ko woni bon citoyen oɗo so tawi woni neɗɗo on keeri galle a nani won dillere hay so a yahani mais noddu police Espagne ɗo ɓe kajakama neɗɗo fof ko hoore mum kono wattu kala ɓe nani dillere nde ɓe mbowani nan galle maɗo an ko a yi'a police a andara holi on nodduɗo police ɓe nodda police ara donc ɗum woni bon citoyen vraiment ɗum ɗo ɗum ino musito ɓiɓɓe Fuladu wonɓe nder Dakar ndenoɗe te neɗɗo yo yaadu e musidɓe mum kala ko mbawɗa wonde ko musidɗo ma o tan so weli ko musidɗo ma so metti ko musidɗo ma won ɓattortoɗo ma taw won ko ɓe jiɗi e ma so metti tan a yitaɓe donc ino waɗi fayda toujours kala no wawi wonade mbimi musidɓe maɓe kala no wawi wa musidɓe ma yo a wondu e maɓɓe te kala ko mbawta wadde jemma e ñalowma yo musidɓe ma tin suuɗade ha ɓurti moƴƴani surtout ko jananɓe poɗɗa suuɗo kono wona musidɓe maɓe musidɗo ma o kay a fotani mbo suuɗo min nagɗo adde min welani ɗi jam min toujours minen yiya non taw en paala changeade te ko ma change mentalité ɗi galleji men to taw d'abord puɗɗorte galleji men to puɗɗorte enen ɓaleɓe e ganda waɗanede neɗɗo kala ko waɗanima a yettata joom yettata Allah min ko ɗum addi joni mi uyriti geɗe kewɗe ɓay komi yaha ha gandumi ɗum ji'ammi ɗum hoore am neɗɗo a waɗanam jemma tawona taƴagu mbimi tewmaɗu gokkamo ƴakka ko heddi ko fof taw aɗa waɗa on nanta kadi ino aybinama te kala gaybinowoma so heɓiriro Allah tan wawama war donc toon gittoɗen change min ɗum addi so mboɗo taw mi hooti kangaɗo e andi ya galle baɗɗo dawaɗo jurju per galle am ɗo ala ɗo andade somi arti mais ta mboɗo toon ɓay min ko yimɓe Fuladu kamɓe micco ko min ɓay mi tinani ni ɓe nguuri manam so mi waɗi ni han yimɓe ɓe kalanni min mi watta mi mijota ko ɗum ni ko luwa min luwa min jimmi o wonta galle ɗo so a wawi a wawani luɓoraka c'est tout min ko ɗum